Masur badal jongu tan mo takata ina ade jirma ni badandi ande wol fabbe galle wada galle won ko tosdal moy so ambe fof ko min naldu men gal ci man gatani iyo allu jam fof o mon ton lubi allu jam ay fonen ton yona ay allo ko tan ala wala mo jodi galle en pour windine hunde allu wal ide do bayle do mo mi aso gotal di kono am yow ala ngal ko binda ngal ni Khadim Souleymane ya di sel ala mo moji dan hetti do moji ala di musalas de ala di isjab yimbe be yo ji tan al winda sa wi han cakke duwaw be jabata kono sa windi girima pawi men be cikal dum jabete dum hasu giddo lolu yana waydi wowon ko wala ga cer dabro e ber alam ngana dafa dum de mamma samba jaw namda lamdi de wala mo samba jaw i jigin o go lamdi ko wi dum ma telen taw jaajaw no mamma so en ndogi jabal aw arram do taw jawe tegam ina badon tambe mo alhamdulillah jam tan jam tan ya o sel ya ni janima to kumal to ala ko na kumal ko inde ana inde subhanane bingil daw dem so ala yani inde ala wana on kumal musidam ko didameno ina to be jijit halande mi be kalani mo kumal Umar Dia cero mo ngandi cero mo nganda o jam he mo jogi suddi mum na jogi suddi na he kono kumal mako demi ngumi han wala mbara serak la sera na goto o sera na goto Mansour an ko karta ko cero Umar jogi suddi mo mudum na cero biya serak kadi biya humana cero Umar Dia mo ganduda jogi suddi be nayobe hande kumal ko min kiiri min jaay mo ron be nanma hay dangal nanma be bi wol karande woni iwo kumal ko min gumide o mo humana e tara yeedan sa dañi rewbe nayo ada way addu debbo ko tardaru taw korduma kumanda hen ko Mansour kalta bi walla yimi kay kalta cer Mansour o dañi rewbe nayo yo humana e goddo bida wonu wede Tara est-ce que yangam an woro hulbina ina halni wawni ka hala mi sikkano ana haldu ya mi ari mi tawi Ceerno Samba Coylen Ceerno ngamba jaalo en kadi Ceerno Ousmane kany huwide mi dewgal o humi dewgal odo o wi dum ko Tara humana tawi gorko o e jogi rewbe nayo on jogi nayo kambe ganda be foden don min hol kala mi hen no pamra do shari amin mi caagi ne bat soandal min kam mi ngel dagi tan sala ni rewbe nayo hay ko ndedo nyaawa tan jenanan mi hippi sana dum defre I famina ay la akbar ay sharia labi kono famte yenan non ko kalata gila ala hala yo hoda yenna sabu sera miida be pop en taw kadi ko Ceerno Ousmane humi dawgal non be amne mbiyon min jangi ko sahal min jangi ko fuuta da e bismillah ganda sahal min ko min kalma ko halama itine jottodiral hakkunde debbo e gorko ko dewgal kumangal e tengi labde e mbaadi kumal dewdi lawol walla jeer timmugal famam hortaro mi fama ay ko wiite Tara halaka firi ko hay sinno a jogima rewbe nayo ada waawi hutorade Tara ko milku wiite milku yamino jeyal bange ko wiete ko khalifa anti dina hal dasani sene kam kana wala ni ko ay ko sariya tan jeyal timugal jogoda kordo
mo coodɗa walla mo donɗa piɓa yidde wondude e makko tawa a wondani e yum makko walla piɓa wondude e makko tawa a wondani e ɓiyiko aɗa soodimo o waɗe labsungu ella gooto ha ande o wona reedu sa yiɗi wondude e makko ɗon ene sella jotodirde e makko tawa aɗa jogii rewɓe nayo resa kumetaki ƴametaki teñetaki feccetaki ballanɗe no Allah wiiri ni rewɓe mon ɓe ɓay kono gese mon ni orno ɗe no weldi on fof ndeke hay jeyal ma ngal kadi way kono gese ma ni orno no welduma fof on ɗon noon firani aɗa jogii ga rewɓe nayo tan mbiɗa addiya oto haadi tan kañum woni koye hinde wiiteɗo ko korɗo mbiya ko taara kumana ɗum pawa ɗum rewɓe nayi an hewɗi joni ay nayi ɓe joguinɗaɓe a arno ƴamɗa kalanoɗa teñi kumanoɗa seediji jaltina ɗum ɗoji waɗa ha timmi ndesɗamo dewgal laaɓngal e dow sunna sa yeehi to oɗone haali ko ɓii kaari tan sabu tan mbi ko maccuɓe walla ko korɓe yotode ko kalfa garɗa ƴamɗa wona an jeemu a sodani a rokka kam kaldoɗa kumanaɗa ayɗo kumanaɗa ɗo ngal kuma ngal so korɗo ko wawi wonde fof kangala ɗe kumaɗe poti ribu kamɓe ndendi joom galle ndendi balanɗe kala ko waɗi to oyo to non waɗi o ka en naafiya noon to banggue nafagueji o ko ni wano galle mumen ko ɗum foti ñamde o ko ni wano galle mum ko ɗum foti yarde o ɗum wano galle mum foti woltude ɗum eɗen gandi ɗum no sari a haaldi e ɗum kono noon taara ko montaki e nder sariya mo kaalete no laawol maali ngol heɓirte ko jeyal wona kumal sa hisi a humani wona jeyal ko dewgal rokkuma hen finde e wasa joni no halka ayɗo kalta fuɗɗinade haqqille mo rokkuma hen finde saɗa joguino joom suudu a humanama o no mbiruɗa ceerno Oumar Dia humanani ko joom suudu makko wona joom suudu makko kono ko kalfaɗo taw ko korɗo taw ko korɗo ɓe pili subaka tan on wi min noon mi natti yidde wonde korɗo mboto sotto o yeeri kalifa to ande o yiɗi ko sottade aɗa yeeya korɗo mo ɓe sodda seerdu ɗum noon oɗo wiyen yiɗi sottade hokkam ɗon ujunere o hokka ɗum ujunere yaha sottoroyo so ɗum yiɗi seerdu ɗum de mbimi ko are kanko kalfuɗo o yomo sotta o yomo joni yeeyam mata mo natta wonde korɗo o itta ujunere nde on wiya ko ɗum yeeyata o hokka ɗum ujunere nde joni o sotti ay ko wonnoɓe gal boni dewgal boni joni wona debbo o sotti ko kanko sotti debbo kanko sotti debbo natti wonde korɗo o e wonti korɗo makko wonti korɗo makko nde ɗum wonta korɗo ɗum dewgal boni ndeke ma toon hayso debbo goto kumanɗa aɗa wawi tarade korɗo mo jeyɗa aɗa wawi tawa meeɗani resde tanuɗa temedere fawaki tan e nayo fawaki e nayo fawaki e ɗum ɗo wiyede mi heeɓi nayo mi ƴeewoyi taara ɗum ko jumri haala ceerno Ibrahima yo kadi taara yo mo jeeya kadi taara mi haalama gueɗe gotel mbatta e hakkille haade ka jahowo yimɓe aɗa namdi o heewi neɗɗo yoreno haalde ko anda wiya ko dewgal laamgal walla jeyal laamgal sa anda oɗo no woniri korɗo wiidema boom ko an jeyimo nde koko rentete e wonno huccidde e dimo wi ɗum ko macciɗum hande huccidde e dimo wi ɗum ko korɗo hande sa anda a anda goɗɗitoɗen jiɓɓuyaji ɗi hoti en jande e ko hande ko wadde noon e ndin baadi ko ɓuri ko laabde ya ƴamoy teŋa kumana gadda rewɓe maɓe sa gorko dimo ene dagani ma nayo rimɓe so gorko maccuɗen dagani ɗum nayo rimɓe mi fuƴaki de gorko maccuɗen nayo rimɓe ala ɗum mbiɗa andi aɗa ɗum de wadde noon taara ko yedi ɗo mbaadi woodi min gay hewɓene kaala wiye kaala no ɓi taara sikkata ko humule wona noon de min gay joni
ka artiri kam ɗo gonnomi adana ko ceerno Ousmane nani mi nde majjere mi haalama ko nani men kono ɗo hami hooram hammin andi korɗo nde ko mantaki tartaki belnomi neɗɗo wiyataɓe taaro aɗa jogui rewɓe nayyo kumanɗa e korɗo ma aɗa taaro ɗum ndeki ɗum nde ko kanko majjirimi komo jeyɗa tan kadi jeyde nde reɗoɗa andu ko mbiyata ɗo ko an jeyɗi ko ko gonga ko gonga ɗum ko toɓɓere wonde andu ko mbiyata ko an jeyi ko de ko gonga mi wiyani wotani walla ene woodi l'islam kaleten neɗɗo sono gollo yo gollono ko Allah wi ko nelaɗo wi o anda ko haalata o ñaawa ko sewi ɗum noon ceerno Ibrahima dewgal kam koye jamma he jeeɗon nodde mo kalamu law mino yote mino ceerno Ousmane haalata ɗum onon ko moy min huma tawi ko puɗɗima ngam min jooɗimi sara ɓe gayni humde tan min o yiyani mini ɓe ngari ɗum ɗen jaami lawol ko garna ada gara ala koɗo goto ala ko koɗo dañinnomi maysi goppe humde ko ɓe banni ibo humani koɗo goto ko koɗo goto jippino gallamen samba coyel ngel ɗum ɗo mi jammani Abdoul Wasir joni kay ndene animal mon goro moni kumal mon minone mi moni Allah e nadde ko min ganda téléphone Cheikh Ousmane tan ya galle makko walla noddamo kaldon mo hinomi ari gade bari kam mo ñawma sabu Allah bari dew kam bari lelaka tam mi andani jawni hen kallire sibgeno an yawmto so min jeehi wiite ko min haalnaɓe wiye ko nafiki ala noddu Cheikh Ousmane kalna ɗum Cheikh Ousmane so Allah jaɓi noddum kalnamo wonde ha ton mon noddu min kay mi jiɓata ko hen eyyi fansur akhaka min haadi man haadi yo haadi arti kam e majji e ko gandunomi ko kanko majjinimi o jiibimi a jiibti kam arti kam Allah ko majju yalla yimɓe ko haalata e pular so haalnoma e pular a jiɗawi ɗum nanta arab ala ɗo jiɗa wirji ɗum nanta arab yaaki ko pular haalata mana ɗum ɗo yaaki ceerno mi salmini ayo dalima ya mi salmini ala sahal gacciɗa mujilol ko natani tarta mi salmini gelle